bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Aya Pindi TV moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men en jetti seramɓe men en jetti hilifaɓe men aada en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen hande ñalawma hande ha mbawɗen arde ɗo tigui holto garɗon hande Pindi TV hande yalti holto yalti hande ari koye rond-point liberté 6 holɓe garɗen hande ƴewde rond-point liberté 6 ƴewɗon ɗon toor ko rewɓe fulɓe rimɓe raneɓe ɓe jejjitani hanki munen anduɓe hanki munen holko nafata anduɓe hanki munen holko naftorto ɓe jejjitani cosaan munen ko ɓen hande garɗon ƴewɗo eɗen gandi émission men cosaan mo Tidianiatou Sarr debbo mo hornode Sare Niang waɗata kala ene yiilo kala ɗo cosaan woni kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni ene dilla cosaan ene ara ɗon tigui ene ƴeewa ɗum ene haalda e muɗum ɗum ɗon debbo pullo min calmini mi yoɓi on min mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min jetti Allah ko moƴƴi kono min jetti jinnaɓe amen no mbiyataɗa min mbiyetema ko Ndiolé Dioum mbiyetemi Ndiolé Dioum Ndiolé Dioum Pindi TV hande ari tigui ƴewden ɗo Pindi TV ko télévision ganduɗa haalpulereɓe kala ɗo cosaan dillata onon on gaccani cosaan mon ko ɗum addani min hande arde ɗo hande hamin ƴeewa won holko tagui on gaccani cosaan holko tagui min gaccani cosaan amen sa acci cosaan ma kala goɗɗo cosaan mo ƴengɗa ma jippo ɗo min tawi cosaan amen mamiraɓe na liggo lahal na liggo wowru na liggo kuddu bant ɗoyle kuundal kono ɗum ɗo ko cosaan ɗo min tawi ɗum min jippota ko cosaan amen cosaan mon tigui ko hunde wande fayida ko ganduɗa hol foof no foti ko liggodon ko bobbi e unduɗe e foof bobi min liggoto unduɗe kuundal lahal foof min liggoto ndax ɗum woni cosaan labbo jippota ko cosaan mum labbo mi yiyani leggo tata ma accu leggal ndax leggal tan yonentu Yallah Muhammad ko alluwal idi jangil alquran kono min gaccata cosaan amen laana ko labbo liggi ɗum min gaccata cosaan amen ɗo min tawi laal ɗo min tawi leggal min gaccata cosaan amen ndax cosaan amen dal weeli min metti minen dal ko nangue ngue e client ɓe ganduɗa sa yeeyiɓe ujunere il faut ɓe mbima yaltin bénéfice o seeɗa yaltina temedere a yewata hay buujoyi ndax ma sot papier ma wat grate joɓa ma wat finir ɗum fof immoto koye leggal e joni wowru ndu holko nafata e wowru ndu jombajo kala coɗnaɗo wowru yo ɓerde ma dal ndax sa sodnama wowru a andi a accani cosaan ma machine wona cosaan tubakoɓe gari min jiɗmin adde tubako te min gona tubakoɓe komin halpulal pire komin yimɓe Fouta Sénégal Ndiarème sa wi Fouta rek a wi Sénégal sa wi Ndiarème a wi Dakaru ɗo min koɗani ɗo ko guese rek min gara min ndema min koota ɗum ɗon ko joguiɗa ɗo ɗum ɗo ko laal ɗum ɗo ko woni ɗum ɗo nafa saɗa ñama ñiiri ma ñamru lahal saɗa lowto lekki ma lowtoro lahal saɗa yiiɗi ko nafma goɗgol yettu lahal ɗum ɗo woni lahal ngal on ji tigui ɗum ɗo tigui woni lahal pullo tigui on ji lawɓe Sénégal naɓe gaccani cosaan mumen ko ɗum tigui woni lahal ɗum ɗo ni ko holɗum ɗum ɗo ni ko woni ɗum ɗo mbiɗani wiyete kuundal ɗum ɗo no yaltina glace no moƴƴi e jombajo tubar fa kala machallah sa joguima ɗum e galle ma saɗa yaha Makka yahata jaam garta e jaam inchallah woni kuundal ngal ɗo kuundal ko ɗum nafata kuundal ko nafata ko cosaan aɗa wawi wadde ñiiri aɗa wawi wadde yaltinde glace aɗa wawi wadde foof hay so tawi ko cippirteɗo sa nayi kuundal ngal sa yeehi a dañat ndam ko tagui dole yimɓe gacci cosaan mumen mais onon lawɓe on gaccani cosaan moɗon min fonko cosaan amen ndax mamiraɓe men jeeɗɗo gandi ko ɗum ɗo min jibina min tawa ɗum ɗo ko jooma yagal min gandi minen e liggade e doole ma sa liggima e doole ma naftoroɗa sa liggaki e doole ma naftortako onon lawɓe oɗon kedde cosaan yombayɓe moɗon hanki oɗon keddi ha joni minen so yombayɓe mon ne jaaha holkon batton ha nawore mum par ce que onon yombayɓe moɗon so ndesama e cuuɗi ene ɓooye cuuɗi kadi ne mbawa worɓe munen no fewi holko tagui min mbatta ko mamiraɓe mbatano ko rek komin tawi koɗo jombajo nde aduna moƴƴata ko mawɓe murta jombajo so gari fay cosaan mumen so on gari on jimri cosaan mon jombajo so yeehi ɓooye suudu mum kono saɗa okkire jakka tawa ɗon salo dewgal ma wawa tidde so mawɓe jooɗima kayanma ko dewgal nafata ko sa yettima ma jooɗe suudu ma jombawo ma tiid ma hakkude ma e joom galle ma tiid kono saɗa okkide jaaha salon jombawo ma wata tidde
tigi on kedima ko oɗo debbo pullo dimo danejo haali ko on kedima cosaan lawɓe ko hunde wande fayida bandiraɓe oto gaccen cosaan men gartene cosaan men on jii ko jeeton ɗo ko foof ko booɓi e unnude ko alluji jeeton ɗo ko laahe jeeton ɗo ko alluji jeeton ɗo ko banguji ɗum tigi rewɓe fulɓe rimɓe raneɓe jooɗiɓe ɗo tigi ndeka rewɓe fulɓe nanɗo en tigi e nder Dakar ɓe gaccani cosaan mumen hay saaha goto ɗum noon haala min tan hol caɗele ɗe dañaton e jeygu caɗele min dañata ko gotum rek joni min nangue tampini amen ha hantini sa yeehi client ma so yeehi etta wowru o lowa e ndiyam ha wowru heewa so wowru fusi a tawima wowru no fusi sa rutini ɗum kalis ma a perti sa rutina ɗum kalis ma mbaɗɗa feccere ne a perti nakana sodno prix an gurore garɗa te Allah rek tahi joni kon yeynoɓe ha coggu taƴi jomum arta wima wowru fusi ma hefta kalis ma hefta kalis mum go hefta wowru ɗum ɗon a muusi ɗum woni caɗele mon goɗɗe e Liberté 6 nangue gue min gokke paɗe soleji walla Macky Sall walla min walla Marème Faye Sall walla min komin haal Pulaar min gañanɓe haydara politique o ha joni min dey koye dow mabɓe haaɓe keeɓe ndam min gon rompo e Liberté 6 mais noon min jahata min ñaago goto Allah rokkani min ɗum ɗon Allah rokki min ko ñoome yagal e ndimo yagal e liggade kala komin keeɓi min gara ko assuko amen onon lawɓe ɗo hoɗɓe ɗo e Dakar oɗon titiri pulago min titiri pulago ndax pulago rek min dañ min gaccata pulago amen ndax pulago rek weeli ɗum noon Allah jarama inde nde kadi no binnoɗa Ndiolé Thioub Allah jarama a jarama ha yooɗi waɗi fayida Pindi TV salmini onon kala Pindi TV ɗo e Lompoye Liberté 6 tigui ko lawɓe ganduɗa garnoɗen ƴewde ɗo en jii golle mabɓe joɗɗe baɗɗe fayida en jii tigui koɓe jogui ɗo e cosaan mabɓe moɓe dillata ɗo ɗum noon Allah jarama a jarama Ndiolé Thioub. Merci.